Manu concert melody master. Me no me boy. Hunde fere yurumi am. Ino mi pullo tanu pullo sakira o pullo. Te baba woni fu mo baba. Te dada woni fu no mo dada. Fulbe leydi kambe binka Allah hokka munyal. Allah hokka munyal. Dare no habe ngarati e ngadana asieji fulbe. Dare no habe ngarati e ngadana jawle fulbe. Dare no habe ngarati e ngadana bibbe fulbe. Bandiraɓe fulɓe daroɓe inanta heɗitoɓe Sud Radio Fodde International Abuja, barka men yi wakkatire nde. To hande min keɓi waɗɓeji dilla suudu ñawtorɗo ndu Adam wondu lafiya lamorde diwan Nasarawa. To ɗum walini malla en fukkini ɓe piirowal koñam kadi Nigeria nawnuno wato asaweje 4 taaliɗe on ɗon. To ngal wari woɓɓe ko ɓuri 74. To nder ɗe asaweje 4 ni min gaddi dilla ha suudu ñawtorɗo to ɓe ɓen fukkina, wato woɓɓe nder maɓɓe fukkina. Ɗo mi wondi goɗɗo nder daroɓe ñawɓe ɓen, wondi bo no inde maɗa? Ismaila Beti. To no ɓe ɓalli gontidi? Ɓe goɗɗitama alhamdulillah. Machallah. So diga nde hunde waɗi wadduki joni ko ɗume yenayi ɗume haali gontidi ɗon? Gaskiya haali ɗum min gontidiri min ñawda ɓe amin e ɗaɓɓutuki ceeɗe ƴaƴani ɗum saɗiri e noon ɗum min dawri min ñawda ɓe wadde o wi'a gomnati hoccinawi amin mino wala ko hoccinawi amin mino jogi koye amin e koye amin. Wato ni to mi faami haala ka gomnati wi'uno ɗon ko nde hunde wangi do hocci teddorgal ñawtuki ɓe ñawɓe har wadduki ko ɓe koyata na innowo ɗon gomnati ko hebbinayi alƙawal ngal. Kota ma gomnati hebbina alƙawal ko fuɗɗama hakko hebbina koci mino wala ko waɗanimi e nder ɗum yani ko min gaɗani koye amin. So woodi bono ko gomnati ɗum wino in hocca ɓe ñawtiɓe hawtoɓe e suudu ñawtorɗu ndu gomnati wondu ɗo lafiya, ko on gaɗino ɗum? Eyi min gaɗino, min jeyi, min ñalli, min mbaali, min mbi'a komi kanjum waɗi min ɗaɓɓitima pital e min ñawdi ɓe amin ha joni mo min dow ñawduki. Tunda o yeni dotta en wonɓe suudu ndu wonɓe mbiyanɓe ɓe anda gomnati wi'ayi ɓe ka kowa e andi ka. Ɗon ciyama bala tawimin dotta en gaɗanimo bayani lalle daga ɗon hay o wi to ka makko wala. So yiki ngal alkalngal hewayi ko ɗum wodi goɗɗum ko tokkitoy ko bo mawɓe fulɓe bono ardinoɓe on yaaki kam to gomnati ɗum tokkitoyrari yiɗin alkawal ngal ngal hebbinaka ko bo wala? Gaskiya wala hulɓe garoɓe ɗo to amin, wala mawɓe ɓeni ardiɓe kama ciyaman bala e arɗo lawal e secrétaire min on ɗo min andi wala garɗo yeni kono ɓe ɓalli har joni mi mi nana bo min on goni jinjotoɓe ñawɓe. So no gontidi ɗon yaati joni non no wattu wayi ra ceede saɗi kena on dottiña ɗume yene konan? Gaskiya yene ɗum saɗi ɗum na yani o waɗa muñal joni haka hani o waɗa muñal ceedeji ɗiɗon ɗi dotta en innani min ɗi keɓowaki hani ɗum dawro min gaɗi muñal e noon ɗum min ɗaɓɓita waya ɗum moyta ɗum heɓa wokkoy ko. A wawi inna bono ko tawiɗon e hunde no feƴƴi wattuki hande? Gaskiya min mbari jawdi komin mbari ɗo ni asibiti ɗum daga ɗum fuɗɗi ɗum ɓuri gam 1 million komin mbari ha joni bo emin dow. So gonnoɗamo gaɗanta mawɓe fulɓe ima gomnati diwan Nasarawa ima gomnati mo gal lesdi Nigeria to ngal alkawal ngal ɓe koccuno?
to gaskiya mino nodduki ke min noddata ɓe gaɗa muñal ɓe taimakanoɓe min ñawdi min godanaki Allah amma fakan min kasake ɗum lokaci min kasake ɓe gaɗa muñal ɓe shiko alkawari ɗum ɓe hoccuno daga e Allah ɓe haɗe duniya e arɗo en ɓe gomnati ɗum waɗa muñal ɗum shiko Allah lamiɗo ɗo en go oto nder nawnaɓe no ɓandu wodi bo ɓandu wodi to no ma inde mata Muhammadu Ilyas so ɗume no fenkiɗa hoore maɗa wakkati ko ɗe hunde gaskiya ko ɗe hunde feƴƴi gaskiya mi sintake hankali an harka Allah imani sikimi ma e faɗugo domin mande Allah taimake kadi min keɓi magani Allah doɗi ko muɗum min ummake joni min keɓi dami kande hunde ko nde wangi nanana ko hawre min jehi taimako min jehi kamma bo baraɓe ɗon ɓe gaɗi mutane 30 dawna e minon kuma nawnaɓe min gaɗi kusan mutane 10 e woɓɓe fu Allah umminiɓe woɓɓe bo kamma e ɗon e jinya ma har joni woodi gonɗo kafiyol kanko koyɗe makko ɗe kuuɗe gewdama e juuɗe ko ɓeɓe min gondi ɗo ma mi wondi yimɓe 3 e oto koyngal ko oto ni no mi huwira noon o huyra an kama ko ɗo won ɗon bo ni no giiɗa ɗo to reedo a nawnode ay ɗo mi huwiyan e ɗo to koyngal to woodi goɗɗo ɓiɗɗo malam Hasan biyeteɗo Ibrahim kanko kam gaskiya har joni sawɗi ɗum de yani wiya sawɗi woodi kanko e wanama koyngal ra o wama garɗama fu en nawnoɗo kam harga Allah joni ni min godanake Allah de min keɓiri min meɗe bayani am ɗum ɗon gonno tamo gaɗanta gomnati hakkiɓe fulɓe dow ɓe ballito on to joni noddama min gaɗanta hulɓe de gomnati min jadake min godanake Allah alkawari ɗum ɓe focci ɓe bino ɓe gaɗanayi min minon min ji'ata amma kamma to ɓe godi niya ɓe shiko har joni ga Allah min kasake ɓe gaɗana fulfulde kamɓe ardiɓe iri lamɓe amin noon so arɗo lawal en Allah ɓe gaɗa muñal ɓe taimakomi yawa bayani an goni Manu comme c'est Melody Master